Njaaren e aduna o. Mbaawen tigi rigi haa jooni fottude sukaaɓe ɓe mbasa moɗeede e pine janane, ɓe mbasa moɗeede e ɗemɗe janane, ɓe paama sonno koote koote waɗa no ɓakke ceerno gooto e yormaaji de gooto e ƴiye, so tawi pullo wiyaama yo hoor noon hoore fuuta ko ɓuri mum tigi. Ay oɗo gorko. E ko bokum. Gorko jonta ko sa. Ah, almaami. Jonta e joom kara sire ɗum ɓe neeli. Gelwaar. Sa nani l'enfant peul, cikka wonde ko doole e darnde. Naam. Alaa ko ñaam golluuji. Kala mawɗo Allah mari. Nde tawnoo aduna ko waɗi, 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 waɗi o adana haali, haali. Golle ngaddoto haala ka to haaleede. Kono kala ko jiɗa welde yurminaade wiyata ko ɓe ƴettata ko natti. Noon ko waɗi. Ɓe mbi alaa aduna ko laajel jiiɗe meme tan ɓooro. Ɓe mbi alaa aduna ko mawɗo nayi no jogii sawru mum. Ɓe mbi alaa aduna bonaani ɓooyi. Ɗoon mbimi so tawi neɗɗo yontaama foti namdaade hoore makko naam ɗiɗi. Koye so mi waɗani ko potmi waɗde ko hol mbaɗanoomi. So mi waɗani mbawmi holno mbaɗanmi. Sa faami ngol konngol paama aade addaani aduna harde harde. Nde tawnoo ko nafa yetti gulɗo, ko nafa waynata maayɗo, ko nafa yonata anniɗo. Kono so neɗɗo nafara, nefara, nafara, kanko e dammol ɓuri ɗo mbimi hay dammol ɓuri mo. Nde tawnoo dammol so hamini waɗi seeɗa ñaame, kono neɗɗo ñaamata gerte e sohla makko tan ko golle balle. Eeyi. Moƴƴaani. Faamaani. Alaa tigi mi faami pulaar. Toɓɓi daani ndokka am essence seeɗa mi ara. Yo ɓulɓe. Woni gorko mo jaawi dalle pulaar. Ɗum o daneejo mo artu ko daneejo. Ayi. Bamba tan Bamba. Woni? Bamba wuri Bamba ñaŋa. Dañi wuri Bamba ɗaano ko daña. Jotaade yaata gooto. Ñaamata gooto, yarata gooto.